a jarama nde mbawɗa humpidde en ko heewi kadi nde mbawɗa nadde wawde jokkodirde e bandiraɓe kadi e yajande radio Bosa FM 96.9 radio ngo nan ɗo no uddiraniма kala nde jiɗɗa ɓenninde message walla jiɗɗa haalde fuurankoɓe bisimilla ma Elage Baba Hammady Ba ne jogui noon namdal tan ko fate banggue rapport aji mataw wi rapport aji wonko nelnoma e makko holko holɗum eyyi ɗum noon mataw eyyi ko fate banggue Zénigo ɗum ko dirtina en o saaha joni wonko woɗi en goƴeteɗo yo Allah dandam waɗatake yo Allah rokkam Oumar Ba holko jiɗɗa haalde bisimilla Alaji Baba salminama weltanama kadi intervention ma waɗi fayida no fewi eyyi min noon ko namdal gotal joguinomi faade maɗa en jii oɗo saaha e jonjoni a haali wiide ko fate programme lutte contre le coronavirus ma watta ani équipement telloɗon sur le terrain et surtout ko fate département mo Podor eyyi caggal majjum noon e côté sensibilisation en jii bammal waɗi choisir ko morceau muɗum biyeteɗo Jam Leeli min jinnomi artude pourquoi mbaɗɗa choisir Jam Leeli Baba anani nanani namdal makko de o wima o wi eyyi holko tagi e banggue darde ko fate banggue coronavirus o wi ma tello e terrain he ko ɓoyani so Allah jaaɓi toon to département de Podor kadi o yi a waɗi morceau goto ko fate banggue haɓade coronavirus mais holko tagi cuɓiɗa Jam Leeli morceau ma Jam Leeli holko tagi cuɓiɗa ɗum ko yimɓeɓe cuuɓi Jam Leeli holko tagi cuɓiɗa an wadde morceau Jam Leeli o mimi ko yimɓeɓe cuuɓi Jam Leeli ko yimɓeɓe cuuɓi Jam Leeli yimɓeɓe cuuɓi Jam Leeli ɓe mbi Jam Leeli e dande leñol ene ko moftoji ɗiɗi no ganduɗa ko paten tongi kala ko ganduɗa ko ene mofti ko yimɓeɓe jahata nder oɗo ade ɗo mbi ɗo sa naati e konngoli Jam Leeli ɗi ko Jam Leeli saabi minen min cuuɓi Jam Leeli min mbaɗi ɗum aduna wuurima halkare fuɗɗi aduna wuurima caɗele ɓeydima ɓe ɗen adama gumne salade yonti guila nimsa falade yonti guila nimsa yettanani e jam moto yimi hoore mum no woodi moto yimi hoore mum nala sa waɗi moto noon comme no Bob Marley o ƴertino moto natural mystique flowing in the air woni ko ummiɗo Allah ene weeye nder ene weeɗo e nder weeyo en ganda ko fuɗɗode nuskare en ganda ko wattande nuskare meɗen many more we have to suffer many more will have to die don't ask me why yeah don't ask me why aha ayi morto ayi yimre so tawi ko artiste yimɓe ɗum ene waɗɗi noon ko fuutankoɓe ganda ɓe mi yawaki e karɗo ngomen ɓe jarat koye jawlaɓol moyen ɓe beela ɓe berta ɓe jimat sabune ko ɗum ɓe ndeglirta kono probléme uji yaar mi ɓinnani hay goton hay soɓe dañi probléme jettoto e galle ko min gawlo ade ɗo mbeɗa yiɗi deglanade ɗum mi dégleye ɗum bammal wona gawlo ɓe jaada ko par ce que des artistes soɓe keɗama soɓe keɗaka so tawi koye nder galle so tawi koye différence so tawi koye million ŋaji yimɓe kala ko jimi ɓe jimat ko aduna kala yimre yaltude haalde koye aduna jamanu fof ardarɗo ma yaada e ɗum ɗon Allah waɗi tan koye ɓeen hande min wonata bamal biyo tan mbeɗa muddino mbeɗa ɗumen ko bamal kalno gongo mbeɗa andi ko Allah waɗi am mbeɗa Allah ko Allah longue am mbeɗa andi ko Allah hollatami hollani ɗum leñol ngol mbeɗa yiyo ɗum mbeɗa yima mbeɗa yettiri ɗum Allah noon so ɓeeɗe e ɗo Allah mbiyeɗa ko haal ɗum ɗo walluma sa haali kadi kadi yetta e ɓerde yimɓe ɓe wona neɗɗo fof wawi ɗum dañde mbeɗa yettiri ɗum Allah ɗum wona neɗɗo wawa seedde e am ko Allah waɗi ɗum e am Demba Diop wi ene jogui namdal bisimilla makko Elage eyyi Fouta weltima Bosa weltima hano hannirta ni henna e mbaɗa andi o saaha aɗa jogui activité ji no keewi kono kadi machallah minen kam komi ko fuɗɗi samde ɗo hen vraiment min paami hen ko heewi eyyi donc kanko yettudema d' abord également e jarnadema an foof e wasde jogade jooɗo kono so tawi Fouta noddi amin gandi aɗa jogui temps Fouta an tout le temps
namdalam tan ko daɓɓal wonto mbinoɗa tubak funtinomi funti ɓamti leydi muɗum minna hannde mami funtumu ko moƴƴi mami ƴettu ko boni mami accu donc e tongol tan mbaynoraɗa ɗo par ce que min gandi aɗa jogui activité ji goɗɗi poɗɗa wadde mbaydirɗa e rendo ngo e Bosoye kadi no wiiri ni Bosoye radio Bosoye ko radio ma donc tout le temps no ɓaɗo hokki yamirore inchallah no joguiɗa jot foof so Allah jaaɓi donc gadda e ballal ma merci El Hadj mbeɗa salmina Alassane mbeɗa salminma mbeɗa haalana yimɓeɓe anne sinno yimɓeɓe no ganduno anne e gonɗo e ɓernde ma e waaɓene ma kadi waylo moƴƴo ma wat e nder tente men kono ɗum noon fof mbeɗa joni mbeɗa joɗɗimi ɗo e koye dendam Oumar Wade ene jeeya ngawde ko ɓi kaawu Mama Sambou mbimomo oto dañi ko metti on neɗɗo yaha tan koye hoddiroji kono hoddiroji fof no wawi waade ƴettata ko goonga wawi senade ɓooyi juuti ko goonga wattin toon min mbaɗa yetta Allah ɗo fawnomi koyɗam gila nden ha joni en tout cas e naalankagal Allah heddi ko noon ko Allah jogui par ce que ko naalankagal ngal woni hakkundam e leñol ngol gokkumi hakkundam e tagore nde neɗɗo fof so tellima e aduna wonko Allah foɗi ko ɗum woni mission muɗum kala goɗɗum ko jonnumi ɗum ko bénéfice kono naalankagal noon mbeɗa foti hen sinnade no feewi woni kala ko kalmi yo taw yimɓeɓe so jurde ɓe ganda bamal haalde ko gonga Allah ene wallini hen kono on ɗon gonga nanede e yiyede e faamede ko ɓooyi juuti tawi ko gonga tan ma feeñoy yo Allah rokkam min baaba maɗa rokka ɗum hono bandiraɓe e sehilaɓe sene feeñoye taw minen foof emin tawa kono noon koko feeñoyta ma yimɓeɓe jambe ndeysan minen de emin gandano nde ko baaba ma ko haalanno ko gonga nde ko baaba ma ko wiyanno ko gonga mbeɗa andi ɗum ɓammi ɗum ko ɗum tagata min montude sur la scène ɗum tagata min wadde vidéo ɗum namdetene studio ɗum tagata min wadde jimi mbeɗa yaltina ɗum wona pour hooram wona pour haydara min je suis pas important mi wona important waɗi important ko yalta koye hunde kam jimi yiiɗa janggo jaam Allah joomam ene wiya mi rokkima ndeɗo fartage a hutorade ɗum no min no jiɗi min kotorɗa ɗum ha joni mbeɗa yettere ɗum Allah ko mbaɗum Alassane ko noon wayi ɗum noon mbeɗa wiya banda men wafi mo mbiyanmi o le moment oɗo jamane ko moment très critique wonko Allah waɗinine fartage wonko ganduɗa en tampirani noon no heddiɓe tampiri ni kono noon ittata eɗen foti tinnade nder koye meɗen ko mbaɗen mbiyanta beele eɗen dada e nguuɗo ñaw ɗiɗi ko mbaɗono ɗen gila ndiyen hanke hannde ha yetti janngo woni ballodiral woni jokkodiral woni jurmodiral woni ballodiral yen continue wadde ɗum par ce que ko yiiro mo ganduɗa eɗen jeeɗi aduna Allah fof tuggo heen yiita lawol gongol Afrique noon ma dañoy fartange so yalti ɗum noon yo taw ko enen Fuutankoɓe e Fulɓe goto e meɗen fof eɗen wiye eɗen goni yeeso ko ɗum tan ñaagini Allah yen ɗanki kala ko gonɗa ko intérêt ji ɗumen goppen ɗum caggal gonen neɗɗo goto yen fof ko no fotiri eko waɗi eno eko addi yo jomumen mbaɗ ɗum reconnaissance eɗen ñiye noon eɗen ñiye ɗum sohlu ala hen eɗen ñiŋe eɗen mbiya enen en mbawa yettude neɗɗo oto wona ummoɗon goto en fof ene ɗumen taw hay ɗum noon yettake e ɓernde muɗum eɗen ñiire eɗen jogui ceernaɓe en jogui walliyaɓe en jogui wallitiɓe en jogui joguiɓe en jogui joguiɓe anniyaji jamma ñalawma en mbaɗa gueɗe fof beele jamma ene wona e nder fulɓe kono noon en kewani ɗum yiide ɗum tan mbasi toon jomumen ene muusi e ɓernde tinnoɗen hen a jarama Allah jarama hono ne udditande mi haalda e bandiraɓe e koreji eyyi ko noon tigui El Hadj